weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takusan yoni to kunjuru to tanje to sandianga to birkama to tali dinga to ibo town to faadi kunda to faadi kunda to kafuta to ñoome to albadara to esuwo to bara ko on takusan juuɗa ha e nder galle ceerno amadou tidiane mamadou saïdou ba to medina gounase ko taari ɗum kala ene jeeya e gardiri kabaruji men to leydi mauritanie ko battode guerre mo leydi espagne ko kañum tigui kosti ñalawma hanki o to kaggulade mo Nouadhibou to leydi sénégal e nder suudu sarɗiyeji ko ousmane sonko kañum e député goto biteɗo amadou biteɗo ahmadou bari sella ko kamɓe piñiri toon goɓɓe to leydi mali to ko jango wat boniɓe ko bunoɓe tigui laafaji mbulaji ko famdi kala fodde sappoji kasque bulo gañima hen to leydi niger ko wat boniɓe mbaɗi jangu mumen e nder région mo tilabiri kabaruji men to leydi benin ko hujjikkintoɓe neɗɗo dawrugol goto biyeteɗo joela ivio tawteɗe oɗo saahaji nder kasoji ɓe kolliri tigui mette mabɓe ko fati e gurdam client mabɓe nder ɗiɗon kasoji to leydi rwanda pola kagame hoɗejo leydi ɗi o bismima o joddima e nando makko sehil makko wono félix tshisekedi hoɗejo leydi rd congo kabaruji men jolam jaɓiri so waktu rokki en ma jaaha to leydi chine to dawlaji tentude amérique to république tchèque to leydi canada ha to brésil bisimilla mone ketki hotodirte joni piren pacciren ɓatake majjere ɓatake langal kono abdoulaye julde ba ko sehil mum kadi ko guiƴuma majjuɗo tawateɗo to leydi france o kañuma yettiniɗo kayido adama dawouda molo ko mawnuma majjuɗo o tawateɗo to leydi sénégal eɓe ñaagui dendagal bandiraɓe julɓe e sehilaɓe kala to goni eɗen mbawi wonde kala e mumen nanɗo walla jiiɗo ko fati ummade e miñiɓe ɓe sehil mabɓe biyetenoɗo ousmane dawouda molo noon majjiriɓe ko guila hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e tati woni guila 1993 ko guila nden ɓe mbayri nande alhaali makko kanko ousmane dawouda noon o yalti galle ba makko koto wuuro mabɓe wiyetengo l'islam ko guila 1993 o yalti ɗon ba makko wiyeteno ko dawouda molo nene makko ene wiyeteno sadio mamadou o wayri noon nanede ko guila kay e wayri ɓe mbayri nandemo noon ko nokku to wiyete saroya to wuuro wiyetengo jalakoto ko ɗon ɓe mbayri nande alhaali makko guila nden noon faade oɗo saaha joni fodde duuɓi 37 ɓe jiyanimo ɓe nananimo eɓe mbaɗi erago noon faade dendagal bandiraɓe julɓe kala jiiɗomo walla nanɗo ko umme makko nde wawata jokkodirde e ɗeɗo tongode mbaɗa 00221 ko numéro leydi Mali no ko numéro leydi Sénégal 00221 mbaɗa 77 516 59 44 kawrata koye biteɗo adama dawouda molo ko mawni ko walla mbaɗa 0033 622 53 47 89 kawrata koye biteɗo abdoulaye julde ba on ko sehil makko tawateɗo to leydi france mbiɗen numéro mum ko 0033 622 53 47 89 eɗen ñaago Allah tan yo Allah hollinmo taw omo selli omo hiisi allahumma amina. ceerno Djiby Sy ko wittiyanke ko safriyanke safaruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadindo danawal e ɓalwal kala laaɓɗo reedu malaɗo wune bawɗo listihara moƴƴuɗo longal bawɗo halwa sanne ceerno Djiby Sy ne safara rafiji kewɗi ɗi jiida cirol omo jogui leɗɗe fannuji kewɗi ha tengte fannuji ɗiɗi hen fannu goto so a ƴettiɗe leɗɗe fodde 17 rafini yaltayma ha laaɓa fannu goɗɗo so tawi a ƴettiɗen leɗɗe fodde 19 rafi ene yaltayma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ne safara rafiji kewɗi ɗi jiida cirol ko wayno kista fibrom dogam sitta rewɓe ɗon koɓe sowade ɓe darotaki kala
on safra worɓe fiɗaɓe ustaraɓe goragu e jippiɓe leece kala ceerno Djiby Sy ne wiya dendagal kilineɓe mumma kala jiɗɗo waɗanede listihar ɗaccata ko indema inde nene maɗa o haalanma ha cikka mata ko nder ɓerde ma o huuɗi ceerno Djiby Sy ene andina dendagal kilineɓe makko wonde base makko mawɗo tawate ko nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to leggal bitegal Nektet omo jogui kadi base makko to leydi Mali to Nioro tawate donc mi ñi kono wiya Samba Sy on numéro mum ko 90 22 94 71 ceerno Djiby Sy ko labdo reedu malaɗo wune so tawi o yennama ka miskinallo o safruma ha mbiya wen taw hay mbuɗa yoɓani so wona wonduɓe rafiji ɗiɗi woni mo sheedineji mbahliti hoore mum ha haɓɓa walla on janowo barogal ceerno Djiby Sy ene wiya dendagal aroɓe yo gaddorto mbaɗiri ayiji mumen e safruji mumen ceerno Djiby Sy kala jiɗɗo ɗo ko ɓuuri labde mbatta ko numéro makko téléphone woni 47 22 80 84 ko numéro makko appel ko numéro makko WhatsApp omo wiya kadi dendagal bandiraɓe noddoɓe kala saaha yo mbaɗ insisté e kala waɗoɓe vocal uji yo mbaɗ insisté kala saaha siftanamo wona sala siftinamo wona salade ƴettude mataw ko hewrede tan ceerno Djiby Sy komo Allah libiri gandal hande mbadden dando faade makko kodo adama al-sal mun jiddo sa alwar dedi wan podor mon boron dara moderna mo alhaji Seydou Nourou Tall ko dara keso ɓamtiɗo jaaduɗo e jamanu joguiɗo kaɓirɗe mum ha timmi dara moderna mo alhaji Seydou Nourou Tall e ballodiral leydi Turki e gardogol ceerno Makki Mountaga Tall kamɓe ceerno Seydou Nourou Tall imam juma mawɗo mo Cheikh Omarul Foutiyou Tall dara moderna mo alhaji Seydou Nourou Tall ene hatojini sukaɓe yaroɓe duuɓi 5 ha fema duuɓi 14 foti ko suka gorko walla debbo e ballal jomiraɗo duuɓi 3 duuɓi 4 jomum reena deftere Allah teddude wiyande Qur'anil Karim dara moderna mo alhaji Seydou Nourou Tall haɗani tan ɗon ene duusodira e sukaɓe gila jangle lesre ha fayma dowre kala ɗemɗe kalateɗe windal nde ma jawum janggu tawne yaade technique kam ene wondi e humpito e pinal kala dara moderne mo alhaji Seydou Nourou Tall hen nani hen caggal nehete suka ha suka wawa marodirede ha wawa jogade pinal gam yeynade lappipine ɓamtare mum janggo dara moderne mo alhaji Seydou Nourou Tall ko daraji ɗiɗi hen dara rewɓe o tawete ko villa 1778 Sicap kaw kay ganda ko liberté 3 dara kettiɗo tawete koto dara sukaɓe worɓe o ko villa numéro 18 cité Sonatel West Foire so tawi ari ha ɗon ma taw ɗon dara sukaɓe worɓe o dulal dara moderne mo alhaji Seydou Nourou Tall holliti oɗo saaha mo gonen udditi demori mum ha yaaji ngam wonande ɓen yiɗɓe winditade ko fate banggue cours de vacances eɗen gandi école aji ɓoyata gudda sukaɓe hewɓe tawete koye booli ha e dinguire e nokkuji goɗɗi kala dara moderne mo alhaji Seydou Nourou Tall ɗen sukaɓe so binditano ma jangguine Qur'ana jangguine diine mumen kolle needi kaɓe pinal e jellitare kala jiɗɗo hen ko laaɓi noon mbatta ko 00221 78 149 44 31 walla mbaɗa 77 383 94 94 walla mbaɗa 77 912 27 15 walla mbaɗa 77 638 31 78 walla mbaɗa 77 550 49 83 walla mbaɗa 78 149 44 31 musidɓe tedduɓe bandiraɓe julɓe bandiraɓe fulɓe dara moderne mo alhaji Seydou Nourou Tall jaaduɗo e jamanu ɗerima nottuɗen kettode kaburuji mon e ɗemgal pulaar Afrique
Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone aljuma nogas joyiya lewru korse itande ujunnaji ɗiɗi e nogas goho kabaruji men e ɗemgal pular ɗo e haalirde he ko musidɗo mon sehil mon haali abouba to karallagal to ko miñi men sehil men saydou abouba hono no mbiruno eɗen gardiniɗi kabaruji men koto leydi Mauritanie puɗɗotoɗen bateau taw ko bateau de guerre mo leydi Espagne bateau o noon wiyete ko Furo o kosti alkamisa hanki o to kaggulaɗe mo Nouadhibou oɗo bateau noon spécialité makko koko fati kay e ɓeydude nden ka e kisala ardemo noon ha e nder kaggulaɗe mo leydi Mauritanie to Nouadhibou ɗum noon en tengtina tigui e oɗo saaha joni jokkodiral moƴƴal hakkude leydi ɗi ɗiɗi ko fati to banggue koniyankagal ɓe joɓɓama toon noon jaɓɓogal paydungal no fewi e nder ngal jaɓɓogal noon ardi cérémonie jaɓɓogal ngal ko hoorejo jeune France mo Nouadhibou biteɗo Mohamed Ali Wul Sidi Mohamed ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen hanne na Wul Sidi ko jagorɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fati e cellal aadi ko kalfinaɗo ko fati e nden ka e kisala leydi ndi woni ministre de la défense o sifodiri e cukko jagorɗo leydi Russie kalfinaɗo ko fati e on fannu to biyeteɗo Alexandra Fomé on noon ɓe cifodiri noon koko fati kay e jokkodiral moƴƴal e gollodirde hakkude koninkoɓe leyɗe ɗe ɗiɗi ngal cifodiral noon ko fati e accord taw ko accord de coopération militaire hakkude leydi ɗe ɗiɗi ɓe cifodiri ɗum noon koto koɓe ko nokku noon to ɓe pottitno e nder Moscou lamorgo leydi Russie tawa kadi ko sommet e nder batu bitegu sommet ko fati kay e ko fati e sécurité international windere nde kala ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie jeeto leydi Mauritanie jayndeli kewɗi e nder leydi he wondude e ɗiɗon e nder réseaux sociaux ji kala ɓayyinama hen ɗeɗo balle kala habaru hollirde kay wonde biyeteɗo Mohamed Houna Wul Haydalla mennoɗo wonde hoorejo leydi Mauritanie ɓayyinama habaru wonde o yalti aduna on habaru noon ko habaru mo laaɓani on habaru o laaɓani wona habaru gonga kanko Mohamed kanko biteɗo Houna Wul Haydalla omo selli omo e jamma ɓiyi ko biteɗo Mohamed ɓiyi ko noon ɓiyi ko biteɗo ɓiyi ko goto e sukaɓe makko noon goto e sukaɓe makko holliri tigui mbiɗeɗo Sidi Mohamed Houna ɓayyini tigui e nder helle mum Facebook yeddude on habaru hollirde kay wonde oɗo saaha joni bammum ene wuuri ne hisine jaam oɗon ki andude noon wiyoɓe oɗo saaha joni wonde bammakko yalti aduna holko keɓata e on habaru ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie keddoɗen ha joni police halfinaɓe ko fati kay haɓade trafic de drogue e gueɗe baɗe noon ɓe kolliri tigui wonde ɓe teɓima ñande alarba no gase tati lewru korse gonde ndu saga hawi dak taw ko drogue mo hinde hashish on drogue noon ɓe tawi ɗum ko nder magasin goto caggal nde ɓe mbaɗi losgoji mabɓe ɓe mbaɗi ɗum tawi ɗum nder magasin goto on magasin noon to tawte ɗo woɗɗani jama Maroc tawateɗo e nder Moukadam ilmina nde ɓe ƴetti sac o noon peesa tawa tigui wone sac he ko temedde jeeɗiɗi e capanɗe joyi kilo taw ko drogue mo hinde hashish ɓe kolliri noon oɗon drogue nanggaɗo caggal oɗon drogue nangga ko addi koɓe nangga on drogue tawa ñande altine ɓe nanguino drogue goɗɗo kene qime ha temed tati e capanɗe joyi e jeeɗiɗi kilo drogue gramme donc drogue on drogue noon ɗiɗo drogue aji ɗiɗi nanggaɗi kala ko neɗɗo goto jeeɗuma ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie ha joni Sidi Wula Zahaf ko jagorɗo kalfinaɗo ko fate e cellal aadi kanko e gollidiɓe makko ɓe kolliri tigui alkamisa hanki kikiɗe wonde kay nder waktuji nogas nayi cakkitiɗi e nder jokli leydi Mauritanie kala ko ujunere temedde jeegom e sappo e goho neɗɗo kolkisono tumanoɓe noon ya taw gondani e brosa coronavirus e nder holkiso he noon capantato e jeenayi tawaɓe jaati ko fiɗaɓe e nder ɓe cellaɗo ɓe capantato e nayo kefti cellal mumen hay neɗɗo goto noon ala mo rafi o yooɓi fittade mum ñalawma hanki o ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen laamu ngu holliri tigui wonde kay laamu ngu salima sifde kay ɗaɓɓade taw nden ɗaɓɓade noon ko woni autorisation mo landaji lunde taw ko yaduɓe e gonnoɗo hoorejo leydi Mohamed Wul Abdoul Aziz yidde kay andade seppo hollirde metti mumen ko fati kay e nanggugol makko kono laamu ngu salima tigui hokkude ɓe yamirore woni autorisation
autorisation ha joni kabaruji men e demgal pulaar seno mi mato leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paaden Abdoulaye Diouf Sarr ko jagodo kalfinado ko fate cellal ade kanko e golledibe makko be badino be kewade kala subaka aljuma hande on be kuccindire besgo leydi di andinde men ko fate bulletin de santé mo leydi Sénégal ko fate mborosa coronavirus be koliri non e der waktuji nogas nay cakkitirdi ko ujunere temedere capande jeetoro e yimbe joyo kol kisono e dera hol kiso he non capande jeedido neddo tawama e jaati ko fidabe mborosa covid sappo jeenayi e dum non to betamata bangi pourcentage no holir tigi der temedere kala hen 5,91% ko fidabe e der beena capande jeedido fidabe hen capande tato dido ko contact CV woni memodirnobe e wondube rafio capande tato e jeetoro heddibe be kala ko ka communautaire woni hay goto men anda to ƴetti odon rafi be kolliri nder be cellano be hen capande jeegom testama tawama ko négative woni tigi mboroso yalte men ha laabi pati galleji mumen sappo e go ene tampi sanne ma balliteto bangi fofango dido non kawrela jal tuggi hanki faade nyalawma hande o leydi Sénégal tuggi ko mboroso naati leydi ndi faade oɗo saha joni dendagal winditiɓe doggol corona ɓe jettima capande nayyi e ɗiɗi ujunere fayi temedde jeeɗiɗi capande nayyi e jeeɗiɗo neɗɗo e nder ɓen noon hen capande nayyi e goho ujunere e temedere sappo e jeetato keptino celal mumen hano hannitini palli patino galleji mumen ujunere temedere capande jeegom e goho neɗɗo kawrela jala nyalawma hande o ko temedde nayyi e capande jeegom e jeegom wonduɓe mboros coronavirus kañumen tigui oɗo saha joni keddi e juuɗe safroɓe tinaɓe e nder jokli leydi Sénégal kala ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen e nder suudu sarɗiyeji leydi ndi woni tigui tol assemblée nationale mo leydi ndi subaka hande o e saaha kay moɓe joɗino jonde mabɓe gam yidde kay waylude kuulal ko fati code pénal hollirama tigui duko waɗi hakkude oɗon taw ko député mo landa lunda biteɗo Ousmane Sonko gardiɗo landa Pastef kanko ɗon o dugdi tigui ko ya biyeteɗo o dugdi koye o dugdino noon ko ya biyete koye député goto taw ko je mouvement présidentiel o noon ciya tigui koye falde Louga duguma on wiyete ko Amadou Bari Silla duko mabɓe nde Wuli Diaw noon teskama tigui honno no holliri jayne nde hono Zig FM holliri tigui wonde ɓe pindiri goɓɓe Gulɗe Diaw e nder suudu to ko adi kay ko police nata heeda hakkude mabɓe ha joni koye an fannu keddoɗen to ICAD woni université Cheikh Anta Diop mo Dakar toonne ko étudiaji ɗi kañumen mbaddi ngari min gara hakkude mumen e police ji ko fati kay hollirde mette mumen kañumen jadani e ngallona kuulal e oɗo saha joni ko waylete ko fati kay e code pénal leydi ndi kay garmi gara musu noon waɗi hakkude mabɓe e police ji ha joni koye on fannu keddoɗen ko adi noon ko police ko adi noon ko police ko adi kay ko ɓeɗona police ji ɗi mbadda garmi gara to ICAD to hollirama tigui koto Parcelles Assainies ko toon fuɗɗino to Parcelles Assainies guila subaka law taw yimɓe hewɓe holɓe ngallon leggal ɓe jaadani tigui e ko fati kay e ngallon kuulal code pénal ko waylete ko toon tigui garmi gara walla tigui mbiyen ko toon seppoji puɗɗiɗi ina seppoji noon hollirama tigui ɓen seppoɓe ɓe duppi ponoje e laabi e booli kay tugui kay to wiyete unité 22 ha yettanma to wiyete rond point Kasbi ɗum ɗon foof ɓe mbaɗi ɓe dewi hen ɓe duppi hen ponoje hollirde mette mabɓe kay wonde ɓe jaadani ko fati kay e projet de loi numéro 10 2021 tawa noon ko lomtoto ko projet de loi numéro 65/60 du 21 juin 1965 ko fati kay e code pénal ɓe hollirama noon kamɓe ko kolliri noon ɓe jaadani hen tigui ko gollirama noon kadi gollon memtugol noon ene hollir tigui ko fati kay e recouvrement dendagal des avoirs woni tigui jeeyiɗi ɓeɗon wiyteɓe les criminels e ko fati kadi e financement terroriste e ko fati kadi waɗoɓe pirata e nder maaje opposition noon opposition woni lundiyankoɓe wondude e des activistes ko ɓuuri hewde activiste uji tawateɗi e nder leydi Sénégal kala kañumen kala kollir tigui koɓe jaadani tigui e ngoɗon miijo ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar sen ummima to leydi Sénégal koto leydi Mali paaɗen aljuma hande o ko wat boniɓe jeeyaɓe pelle ceɓɓitiɗe kañumen mbaɗi jangu mumen tawa ngun jangu noon ɓe joofi tigui ko laafaji mbulaji woni le casque bleu tawateɓe nder leydi Mali ko oto tuufaɗo ha heewi pitti taw ko bomboje ko on tigui fetti on fetti noon hollirama tigui ko famdi kala fodde sappo e joyi casque bleu woni laafaji mbulaji barmi hen nder ɓen sappo e joyi barmuɓe ɗon teskama tigui hen sappo e ɗiɗo ene tampi sanne ɓen dendagal sappo e joyi casque bleu barmuɓe hen ɓe kala kamɓe kala koɓe casque bleu woni laafaji mbulaji taw ko jeeyaɓe nder leydi Allemagne jeeyaɓe to leydi Allemagne tawateɓe nder leydi Mali hollirama noon jango ngu waɗi tigui nder tolno ngoɗo wuuro witenego Ishagar ene tawi
tawi nder commune mo tarkinte e nder région mo Gawo siftinde on kadi ñande altine ɓennuɗo o ko dadiɓe leydi Faysenaɓe ɓe hinde Barkhane tawateɓe nder leydi Mali ko kamɓe tigui jiiya kañumen tigui ko kañum Barkhane ko kañumen tigui jofono tawandoji ɓen noon militiruji Faysenaɓe joya jeegomo militiruji jeegomo Faysenaɓe wondude e jamboreɓe nayo mbawino barmude kañumen e ndeɗon e jangu wannogu toon ndi ngun jangu noon wanno tigui koto wuuro witego Gossi ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar hollirama tigui à partir de aljuma hande o ko fate cogguji sima kala ma cogguji ɗi jippo hano hannirta ni e nder jokli leydi Mali kala. Mahmoud Wul Mohamed ko ministre kalfinaɗo ko fate jeeji ko wade jeeygu woni ministre du commerce o holliri tigui kanko tigui ɓayini habaru o hollirama noon alkamisa hanki o wawino joddade alkamisa hanki o noon o joddima e ɓeɗon tawa kadi ko joom société ji fewnoɓe ciment nder leydi he o joddima kadi e joom société ji addoɓe ciment taw ko ummotoɓe caggal leydi woni importateur o wawi kadi joddade e ɓen yeeyoɓe woni les grossistes yeeyoɓe en gros e yeytoɓe en détail kala o wawi joddade men e oɗo saaha joni ɓe pamodiri ko fate cogguji ɗi coggu ciment noon ɓe kolliri so tawi kay ko coggu ciment to usine to ɗum ko 87 500 francs ene hawra sappo e jeeɗiɗi ujunere temedde joyyi taw ko haalisa CFA so ɗum qimama ene qime to banggue Ouguiya ha capanɗe joyyi e tati ujunere Ouguiya so tawi noon ko coggu tonne tawi ko coggu noon ɓen yeytoɓe kollira tigui yo jeytu ko capanɗe ko 95 000 francs CFA woni tigui ujunnaje nogas mankude ujunere wotere so tawi noon ko ɓeɗon ciment taw ko ciment ummotoɗo caggal leydi woni ciment importé ɗum yamira yo yeeye e nder leydi he ko 100 000 francs CFA woni ujunnaje nogas francs CFA ene qime ha capanɗe jeegom ujunere Ouguiya taw par tonne woni tonne kala siftinde o ɗo hollirama noon oɗo saaha kala ene teskono tigui ngabbugol ciment e nder leydi Mali kala saabu kay tonne ciment ene yeyetno ha 120 000 francs CFA ɓe kolliri kadi yogaye kadi kollirino hay yiide ɗum ciment yiide ɗum guite mum e nder leydi he ko caɗele wonnoɗe ɗo balle kala ɗum saabinoma noon ha sancieji kewɗi gonnoɗi e mahede dartinoma e nder leydi Mali kala ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Mali ɓeɗon doga moltoyi en ummiɓe galleji mumen e région ngaji men ene moltoyi oɗo saaha joni e nder ka doga moltoyo biteɗo tawateɗo to Kalambankoro Kuluba tawateɓe oɗo saaha joni tawe tigui e caɗele mawde no fewi tawi noon ko ɓeɗon rewɓe so wiɓe wondude e kurkaji tokosi e worɓe nayeɓe e mawɓe yummiraɓe nayeɓe kala ɓe mbeeɗi junggo noon ɓe mbaɗi ɗabbade faade dendagal malinaɓe kala eɓe gona malinaɓe kala tawateɓe nder leydi he ha caggal leydi kala nde paabotoɓe ɓe tampiɓe lorlide ballataɓe kadi noɓe ummori ko ardi kala no balle kay ɓe jiiɗi ko wallede noɓe ummori e toɓe koɗi ɗo saabu kay kamaɓe o tawate tigui nder jinde walla ko dow jinde to kurjiraji rufete ko ɗon tigui kamaɓe tawate oɗo saaha joni yidde mabɓe kay ko yoɓe balle noɓe ummori ɗon e on nokku ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Mali keddoɗen Mokhtar Wane ko gonnoɗo jagorɗe laamu sabborde e oɗo saaha joni mo laamu ma dirguita kanko Mokhtar Wane noon oɗo saaha foof o wonno koye résidence surveillé woni tigui haaɗede yaltude e galle mum kono teskama tigui guila altine ɓennuɗo guila altine faade oɗo saaha joni ɗum ne ɓeydi tiɗi alhaali makko ne ɓeydi sattude no fewi e nder leydi he saabu kay ɓe kollori oɗo saaha joni nden ka e kisal galle makko koko ɓeyda hollirama kadi ɓe dokki yamirode tuggi altine faade oɗo saaha joni hay neɗɗo goto hoto hayniɗo e galle makko woni famille makko arata waddemo visite so wonna kay ɓe keeɓi yamirode kadi hokkata yamirode ko capitaine goto tawateɗo to katti ma o nodde ha rokka yamirode walla ala nde ɓen mbawa yettade walla mbasa yettade ɗum noon hollirama tigui ko caɗele mawɗe ɗum noon ko guila kay kanko Ousmane kanko ge ɗum noon ko guila nden kay kanko Mokhtar Wane guila nde o yaltuno galle makko seeɗa wadde coursiji o arti guila nden to kadi ko laamu namdino yo artu guila nden noon faade oɗo saaha joni ko kaɗaɗo tigui hadde fofde kanal lakkitare ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Mali keddoɗen jagorɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellal aade o ɓayini communiqué makko mo tonggode temedde nayyi capanɗe jeeɗiɗi e jeenayyi ko fate moroso coronavirus on communiqué noon ko ñalawma kikiɗe hanki kiiɗo yaltini ɗum o holliri noon e nder waktuji nogas e nayyi cakkitiɗi ɗi e nder jokli leydi Mali kala ko temedde jeetati capanɗe jeetati e jeerayo neɗɗo holkisono tumanoɓe noon yataw gondani e moroso covid sappo e jeenayyi e nder holkiso he joyatawama e jaati ko filaɓe moroso e nder ɓe cellanoɓe kadi hen ɗiɗo kepti cellal mumen hay goto noon alamo rafi o yoɓi fittade mum ɓe kolliri noon ñalawma hanki o leydi Mali ne jogui sappo joyo neɗɗo taw ko antirɓe wonɓeɓe corona tawateɓe ne antiri
nder cuuɗi cafruɗi e nder ɓen noon hen goton tampisanne ma balliteɗo banggue fofango eɓe jogui kadi 41 wonɓe wonduɓe e coronavirus ɓen tampani tawate tigui nder galleji mumen ko toon keɓata safruji men hano hannirtini ɓe kolliri noon e oɗo saaha joni tuggi ko mboroso naati leydi Mali faade oɗo saaha joni ɓe jaari 1996 mo winditiɓe doggol hen ujunnaje 10 e 50 kefti cellal mumen hano hannirtini patino galleji men 129 kawre ladial ñalawma hande o kadi ɓe jogui 154 neɗɗo tuumawi noon yataw gondani e mboros coronavirus lana mbaɗa ala quarantaine woni no joñani paadi holkiso mumen ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar seno mimata leydi Mali koto leydi Niger paɗen alkamisa hanki nogas naya lewru korsitaɗo ujunnaji ɗiɗi nogas goo ko pelle ceɓɓitiɗe kañumen mbaɗi janguji mumen e nder ɗeɗo guure tawateɗo to rewo leydi ndi e nder région mo Tilaberi ɓe jeni noon koye nder ɗeɗo guure ko wayno wuuro witengo Danga Zouani e wuuro witengo Korombara ko ɗeɗo ɗiɗi guure ɗiɗi ɓe jeni e nder janguji ɗeɗo guure noon ko famdi kala ɓe jooɓima pittali yimɓe jeetato pittali men jooɓama nde ɓe jalti ɓe jaa kadi ɓe gaari ha to guese to wonnoɓe nder guese mumen enen jabba ɓe mbawi kadi yoɓade toon pittali ko famdi kala fodde yimɓe 10 mbasi hen pittali men e nder ɗiɗon janguji ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar so ɗumen to leydi Niger koto leydi Benin paɗen Joël Ayvoyo ko mennoɗo ko neɗɗo dawrugol ko lundiyanke laamu Patrice Tala o yiɗino ni mbawi daftodiroyde e Patrice Tala e sumgoji hoorejo leydi bannoɗi tigui e sumgoji hoorejo leydi bannoɗi e lewru avril ɓennuntondu kono noon kayitaji makko jaɓano kam caggal nde sumgoji ɗi résultat ji mum jalti waktuji walla mbiyen ko balle seeɗa pawti hen guira nden ko teɓanoɗo mo tawe tigui e nder juuɗe mo tawe tigui e nder kasoji hujjikintoɓe makko noon kolliɗi tigui metti mumen no fewi e gonka makko e gurdam makko e oɗo saaha joni e nder kasoji ko ardi kala ɓe kolliri ɓe mbaddimo koye sililaji woni nokkuji to yimɓe hewɓe coka tawa e nder toon waɗi ɓe cellani ko ɗum saabi e oɗo saaha joni tawama wonde e mboroso coronavirus tawa heeɓi ɗum ko nder ɗiɗon kasoji ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar koto leydi Rwanda paɗen Paul Kagame ko hoorejo leydi Rwanda o bismima nandu makko sehil makko hono Félix Tshisekedi noon ko kañum woni hoorejo leydi RD Congo woni République démocratique du Congo walla mbiyana Congo Zaïre ko aljuma hande no gasi joyi lewru korse o bismimo to nokku biteɗo to wuro witengo Kizeyni noon waɗɗani tigui keerol hakkude leydi Rwanda hakkude mum e leydi RD Congo ɓe hollirama noon aset janggo kamɓe hooreɓe leydi ɗiɗi foof woni tigui kanko Paul Kagame wondude e oɗon biteɗo Félix Tshisekedi kamɓe ɗiɗo kala maɓe jaadu kay ha nder leydi RD Congo ɓe jettot nokku biteɗo Goma e nder Goma noon maɓe mbaddu toon conférence mabɓe de presse siftinde o noon oɗo saaha kala walla ɗiɗo duuɓi kala tekkere ne luuɓa hakkude kamɓe hooreɓe ɗiɗi kala ene yakora tan e oɗo saaha joni ƴiwonde jaam koko ƴiwni hakkude mabɓe ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar kabaruji men joolam jaɓeɗi koto leydi Chine paɗen 17 neɗɗo mbasi pittali men e nder école goto taw ko école armacho woni tigui to waɗoɓe karateka e sport aji goɗɗi mbatte ko nder tigui mbasi pittali men caggal kayde on école sumi caggal ɗum noon waɗi 16 wonɓe kadi mbarmi hen ɗum ko aljuma hande o e nder cuumu he ɗum won cuumoɗi ko école tawateɗo e nder région biteɗo Herma ha joni kabaruji men joolam jaɓeɗi koto dawlaji dentuɗi Amérique paɗen to dawlaji dentuɗi Amérique ko huɓere togodirɗe woni immeuble étage towɗo no fewi kañum tigui derguiti toon noon ko sara wuuro witego ñaami holle e nder Floride hollirama tigui ko famdi kala ko capanɗe fodde 190 neɗɗo puɗɗima yiitede hen enen guurini kisi fodde 99 woɓɓe nana donki yiitede nana leskaji donki yiitede yimɓe nayo taw ko wondani pittari men puɗɗima yiitede hen jiilawde jokki ha yoɗo saaha joni mbiyam hulɓolirama noon wonde immeuble o woni tigui étage o yene tigui ko ñala jamma hanki sanga 1h30 jamma waktu dawlaji dentuɗi Amérique e gan sanga eɗen goni 5h30 woni juulal salatu waktu Fouta e Kumbaru étage o ɗon mahano ko guila 1980 woni des années 80 hollirama noon ɓen waɗoɓe losgoji taw ko université mo Floride ɓe kolliri tigui wande immeuble o maha koye nokku tawa kadi ko nokku Marrakech woni tigui to waɗno cangol ɓe kolliri noon kala ɓe kolliri noon fodde go juuɗi temedde fodde joni duuɓi 30 kala hitande huɓere nde ene denkito fodde kene qime ha 2 millimètres ne ɓeyɗo tigui denkitade fodde duuɓi 30 joni ko ɗum saabi e oɗo saaha joni huɓere nde saami e leydi ndena huɓere samde noon hollirama tigui nde wanno temedere tigui 136 appartement e nder ɗin 136 appartement noon hen 55 appartement moññima e leydi
kabaruji men na jolam jaberi koto république tchèque paadena ƴiwonde hewde ndiyam no fewi taw ko yaadude ndiyam yaadude e hendu woni ko wiyete woni ko wiyete tornade maɓɓima maɓɓima to worgo leydi ndi guure kewɗe noon koɗa e koɗo guure kewɗe noon koɗanɗe mum boni hen no fewi ko alkamisa hanki o ɗuma wanno hollirama ko famdi kala yimɓe tata mbasi hen pittali men yimɓe hewɓe kadi mbo mbarmi hen kabaruji men jolam jaɓɓeyɗi koto leydi Canada ha joni Canada noon kene wona temedde jeeɗiɗi e capanɗe joyyi e goho goski ko ɗum woni ko yiita e oɗo saaha joni nder site goto e saaha kay ɓe gonno e fuuy mabɓe on fuuy noon ko guila ñande ɗiɗi lewru juin gonɗen du taw ɓe puɗɗo ɗum ko fuuy fuddono ko jeeworadara ko guila nen ɓe puɗɗi yilade oɗo saaha joni ɓe tawi hen temedde jeeɗiɗi e capanɗe joyyi e goho goski ɓeɗon wiyeteɓe autochtone hollirama noon ko golɗo waɗi lawol ɗiɗi ɓe wolo e dara lewru wotorum keɓe jiita goskiji baɗini nenen to rewo leydi ndi habaruji men ɗemgal pulaar koto leydi Brésil cakkitoɗen to leydi Brésil ñande alarba ɓennuɗo o leydi Brésil heeɓi tigui daɓodiral coronavirus ngal hoɗo muma meeɗani yiyede kulɓinigal no fewi woni tigui record e nder ñalawma o goto ɓe koliri tigui e nder waktuji nogas e nayyi ñande alarba nde ko temedere sappo e ujunere ene fawi temedde nogas jeetoto neɗɗo raaɓa ñalawma goto woni 115 228 personnes kañum tigui woni raaɓa covid 19 ñalawma goto e oɗo saaha joni koye 3e vague woni tigui wempejeɗe tata ɓiire ɓe goni ko fate moroso coronavirus leydi ndi noon ɓe koliri kadi nder ɗeɗo balle sakkete ɓe keeɓi ujunnaji ɗiɗi e temetere capanɗe jeenayi e ɗiɗo neɗɗo wasde pittali men taw ko mboroso coronavirus yoɓi pittali men soɓe tawto yiɓe corona yoɓino pittali men ko adi kay e oɗo saaha joni ɓe jetto tigui temedde joyyi e jeeɗiɗi ujunere ne fayi temedere yimɓe jeenayi ɓe rafi o yoɓi pittali men nder leydi Brésil noon ko kañum woni leydi ɗiɗi ɓiiri kay to banggue boomade omo ɗo mboros coronavirus caggal dowlaji dentuɗi Amérique dowlaji dentuɗi Amérique noon kañum heeɓi temedde jeegom ujunere neɗɗo basɗo fittano mum e mboros coronavirus musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno komin tongal noon kabaruji men ɗemgal pulaar ɗo e haalirde he ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba to karallagal to ko miñi men Seydou Abouba ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.